Pas 460 et 461 ka tafsir al-Qur'an de sura 39 quli inni min umirtu yamirama ana abudallah ande mi rewata Allah mukhlishan lahu mi labbina na muaddina dinakan wa umirtu yamirama li an akuna ande mi latoto awwalal muslimina arande e jebbilido de do mofte quli inni mi akhafu min huli nasaitu rabbi sim yedde jomiyan adaba yawmin heboygol lette nyalande azimin mawnude quli yeto be Allah ko Allah abudun ko mi rewata mukhlishan lahu mi labbina na mudini dinanka fa abudu rewe ma shitum konko fala do min duni ko hewtamo kanko Allah quli innal khasirina ande no perdube ben alladina ko ben khasiru perdube anfusam wonkiji mabbe ni wa halim e be gureji mudun de yawmal qiyamati nyande dargal ala fame dhalika ko dum don huwal khusranul mubin woni perdi bangu kikin lamno wadan be min fawqim sengo do mabbe zulalun nibe minan nari immorde yite ngen ma dum zulalun dowde minan nari kono ko immorde yite ngen wa min tati min sengole mabbe kadi zulalun dowde kono ko immorde yite ngen toujours dhalika dum do yukhawwifullahu be Allah hino hulbinira dum do ibadahu jiyabe makko be ya ibad kono jiyabe fattakuni hulela walladina bin ijtanabu ditibe at-taghut e bewi nay didin an ya'budu hande be rewatadi wa nabu be tubi be rutti ila Allah faade kala lahumul bushra ina ilahi nawdan be welo welo fabashshir weltinirhum puto ibadi jiyabe ambe alladina be yastami'una al-qawla jentotobe kongongol fayattabi'una be jokka asanahu ko buri mojjude kon emu ulaika alladina ko be on ben hadahumullahu bi alla fewni wa ulaika ben hum ulul albab ko ben jomirabe hakkillaji ben afaman haqqa e ko on tabiti alayhi idumu kalimatul adabi kongol lette den afa anta ene asiko ko an tungidu woni ko wawata dandude suutude man finnar be wonbe kanderite lakin alladhina skunitum be do ittaqaw rabbahum hulbe jomi mabbe lahum nawdan be ghurafun soroji min fawqi an sengo do majji kadi ghurafun soroji babniyatun mahadi tajrino ila min tati asengole majji alan haru candi wa'dallahi ndo ko fodore Allah ni akhi la yukhlifu Allahu al-mi'ada Allah lundo ta ko fodore nde alam tara yali anna Allah wande Allah anzala jipini min as-samaa'i tika samama andiya fasalakahu onadi dan yanabi ay bulli fil ardi kalaydi thumma yukhriju bihi rifti ma yaltini rasabu majjam zar'an pudi mukhtalifan lutondirdi alwanuhu nonejum thumma yahiju rifti dul labe akhi fatarahu yo ya don no musfarran wontiti soydudum daydudum summa yajaluhu riftitum kanko Allah wada dum hutaman munkiti dum ko ni neddo kadi way inna fi dhalika ande woni edun do la dhikra wajuli ulil albab wonan de jomirabe hakkillaji wayliten afaman sharaha Allah e harako Allah on yanyani ko dum woni Allah subhanahu wa ta'ala on yanyi lil islam wonan de islam on afaman sharaha Allah ko Allah yanyi sadrahu berne mun lil islam wonan de islamo wata Allah faadi ni bernde mo fa harakan ko neddo ala nurin himoydo annora min rabbi modika jommakko fa waylun bone wodani lil qasiyati qulubum wonande be berde mudun de yori min dhikrillahi modde jantagol indal ulaika bedo fi dalalin doni ender majjere mubin feñunde Allah nazalan ko jippini ahsanal hadith ko buri labede ko ngudi din ko buri labede e yewtore kitaban deftere mutashabihan nandude mathaniya ko duwoni dimmitande tabsha'iru hino nyoro minhu imorde e mayre juludul ladina guri ben yakhshawna rabbam hulbe jomi mum si ayaje fi kamba e lette jangama thumma talinu repti hoya newo fonto juludum guri mabbe din kadi wa qulubum e berde mabbe din ila dhikrillah faade jantagol inde Allah de si ayaje nema on e aljannaji din jangama dal kadundo hudallahi ko pewal Allah ni akhi yahdi bihi mo fewni rangal ma insha Allah di fewnude wa man yudlilillahu kala ma Allah majjin fama lahu hebantamo min hadin imorde pewal afaman yattaqi e ko on huldo rentini bi wajhi yeso mungon su al adabi ko buri bonde lette yawmal qiyamati nyande dargal wa qila wi ano yeli zalimin onande toñobbe zuqu mede ma kuntum konko lati do taksibuna idon fakkito kadaba alladhina finni ben min qablihim aditi bebe fatahumul adab leteren ardan no be min haythu la shurud nokko kabe mija nokko kabe so'a fadaqahumullahu Allah medini be alkhizya koiran dan fil hayati dunya kander ngurndang aduna wala adabul akhirati wallahi ko leteren kalahara
akbar buri mawnude law kanu sinno be latke ya'lamuna hibe andi wala gadu darabuna gomdi men piyani men wadani linnas wonande yimbe ben fi hada alquran ender de do alquranare enere min kulli masalin kala misal la'lam no gasa kambe yatadhakkaruna be wajitato qur'anan de ko ne jangetene arabiyan e hala arabo ghayra di iwajin nde wonali jomirang ghayra di iwajin nde wonali jong o nyaarewo mi mana jong ellawo nde wonali la'lam no gasa kambe yattakuna be hulay Allah daraballahu Allah wadi masalan misal rajulan gorko fi harahino e makko shuraka o kafu be mo utashakisuna sirtu be kadi tawanaɓe gotum ɓe nandaɓe yaada warajulan e gorko salaman hisanɗo lirajulin wahidin lirajulin wonande gorko goto hal yastawiyani tawsi ɓeɗo ɗiɗo no fota masalan misal ɓe fotata alhamdulillah yettore jeɗen yo wodan Allah balskun aktharuhum ko ɓuri hewde e maɓɓe la yalamuna ɓe anda innaka an muhammad mayitun ka mayowo wa innahum no kamɓe kadi mayituna koɓe mayoɓe Allahu akbar Allahu akbar thumma innakum rifti onon non fop yawmal qiyamati nyande dargal